bandiraɓe eɗen jiiɗi andude jamma niɓɓo gonɗo e nder leydi Mauritanie o mana jogori wedde. Population Mauritanie tampi lori e nder oɗo saaha elle wonɓe e laamu piye tette pelle kefte. Mauritanie noon wona gouvernement woni toon ko esclavage. nde tawno a wawa fiide neɗɗo ha para kaɗa ɗum wayti, ɗum wawa gasde wonde. Kono noon paame e nder oɗo saaha gonaɗo ɓiɓɓe Mauritanie naɓe nana torle musɗe nana mbaɗe e nder geƴƴalal ene maasa e courant ji ha hande ɗo gonɗen ɗo ma won yimɓe jeeɗiɗo mbasi hen pittali mumen. Te so jomumen ngari wonde kalante ko layuji ɗi gandanɗa hoorema ala fof ɗo jomumen pawi ɗum. No ɓe pelliti noon huccodirde e oɗo population ne élection ngaji mbaɗa ha paari elle Mauritanie woni koye habde e nder leydi gondi nde tawno ko arme ɓe tellini e nder leydi ndi ngam yo huccodir e ɓiɓɓe leydi ndi. So tawi noon lamɗo lamortono wonde ko ɓiɓɓe wonɓe lamɗo lamortono ko leydi, so tawi huccini arme e leydi mum, so tawi arme gayni ɓiɓɓe leydi ndi, holmo lamɗo jogori laamade? Mi yiyani. Ko heddi ko noon il faut gandon ko malata on ko, goɗɗo ɗon ko manata on ko, nde tawno ko malatma ko e ko manatma ko so ari suɓa ko malatma ko gacca ko manatma ko. Kala élection ngaji garɗi hewɓe laamu ene totta ɗumen doole e nder oɗon tuma tello sikke wonde ko opposant ji taw koye lamɓe ɓe gondi. So tawi hunde nde wuli kañumen gartata tigui rigui ha joni koɗo fannu lamɗo laamiɗo o. En jii oɗo sumare jaltuɗo waɗi félicité on mo gandanɗa hoorema ko kañum woni Azwani. En jii maître yalti waɗi félicité on mo gandanɗa hoorema ko kañum woni Azwani. Bandiraɓe musidɓe, wadde holto opposant ji ɗi goni? So tawi opposant ene ƴeewe e nder Mauritanie eɗen mbawi wiide wonde sa suppima hen Birama hewɓe ne mbiya wonde heddiɓe gona opposant ji. Kono noon kala ko woni e lahal ma juuɗe jiitu, nde tawno kala ko woni fenade ala dote ɗe jooɗori. Hande noon lepte ɗe sukaɓe ɓe lepteteɗo ko lepte cattuɗi, nde tawno ɓe gaddani police, ɓe gaddani garde, ɓe gaddi ko gendarmerie. Ene wayno gendarmerie ji ɗi foof nana mbi pip sukaɓe darinoɓe wonde ene kollira mette mumen sagane élection ngaji ɗiɗo jaarimi, nde tawno ko coup d'état électoral ko ɗum woni ko woni toon. Neɗɗo foof jaltuɗo hay sinno wonde fayi ko e golle mum, walla neɗɗo foof jaltuɗo hay sinno wonde wonko ƴeewoyta e nder oɗon tuma, so ɓe tawima e nder bedde he ɓe torlete torle musɗe kadi ɓe nawma toon to gandanɗa hoorema woni gendarmerie. ɗum noon vraiment ene moti pelle gotago windere, pelle ɗe gandanɗa hoorema hande ko caliɗe jojande aade yeɓɓe e nder aduna he, kamɓe foof ɓe gara ɓe balla population Mauritanie nana woni e jamma niɓɓo walla mbiyen jamma cofele kalubam. Donc nak hay ɗo ɗo ɓe goni ɗo ɓe mbawa haalde mette mabɓe e nder réseaux sociaux ji ɗi, nde tawno ene wayno réseau mabɓe koko kuppa actuellement. Hay goto e mabɓe suusa rokkirde information, nde tawno koɓe waɗaɓe menacé actuellement. Kala neɗɗo ƴettuɗo téléphone mum ɓami ene wayno woni koye heɗede, ene haasi so tawi haali hen nde hunde nde yaari ni jomum tawe e galle mum. Bandiraɓe, Mauritanie ko dictature total woni toon. Mauritanie ala lamɓe, nde tawno laamu laamigo Mauritanie go yiɗa Mauritanie naɓe, nde tawno eɗen gandi ko woni toon ko e nder oɗon tuma ko hunde musde mettude hamnide hay jangtade. Pamon noon ina gasa ko boomi hen ko ɓuuri résultat dokaɗo o hewde ne haalirtani hen. Kono noon ɗum fof e wade noon eɗen gandi laamu ko goto taɓɓotowɗo o tan ko kañum tigui rigui jeeyi laamu, te ko kañum laamu mum tabita ha Boutefal wutta. Kono noon kala laamiɗo ko kanko itte laamu ngu tottuma, kono kala nde mbawɗa laamorade faam wonde ɗo enen kala ken hoɓɓe ken arɓe ken hotoɓe en garani hodde mo jikki hen koko gasata, mo jubbi hen koko gasata, mo ɓafti hen koko gasata, mo mefti hen koko gasata, ala ko gasata sowona laamu gueno. Kono noon sa woni e nder leydi a wi wonde ka lamɗo leydi ndi fof ne fotiri, aɗa foti fondude ɓiɓɓe leydi ma. Kono Mauritanie potal ala toon, kono so tawi ko ni hen no potal wawa wonde Mauritanie ha Boutefal wutta.
ɗum noon eɗen ñaago geno yo Allah riwtan population Mauritanie e ɓiɓɓe Mauritanie naaɓe e lamɓe bonɓe ɓerɗe dictature uji waaɓe hono ni hen